Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bandiraɓe sehilaɓe, on calminama, on juurama. On jiɗum ɗo ko ekkuji men jeeya. Ha joni en donki dañde damal no jangguinirɗen taw ko ƴekkoton gonmi taw hol feere nde mbaɗanmi ha mbawen janngude. ɗum ɗo fof koye peeje gonɗen. mi wino on jangde saɗani ko teskuyo o saɗi. janguinowo jogiti ko jungo e ɗemgal. janguinowo jogii ko jungo e ɗemgal. jangowo jogii jiiɗe e nande. jangowo jogii jiiɗe e nande. janguinowo jogii jungo e ɗemgal. so janguinowo wone haalde won e heɗade. so janguinowo wone windude won e ƴeewde. ko ni mbiyeɗa an jangowo. so janguinowo faye windude won ƴeewowo teskotoɗo. so faye haalde won keɗotoɗo nanowo ko haalata ko. mbadda hen faamu. ndenon jangde men nde ko jangde teskuye namdi. nde wonno en joodaki ɗo gotel. ɗum saabi ñande fof ƴewanmi ko hol mbaadi ndewanmi ha jangde nde ɓura on weeɓirde taw on tampata on lorotako. min janguinowo o ni mi dañi hen ko jinmi ko. onon jangoɓe keɓani ko jiɗɗon ko. alluwa ngal nan dow o jingal de mi waɗi feere ha tolnodiri hen. kono somi woɗɗi ɗum no hanniri ni, somi haaloyi haala ka artaga. somi woɗɗi tan micro gonɗo ɗo mi darima to ɗum woni to ngam hollude on ko jiɗi wadde ko. toon somi yettima toon haala ka nattat labtude no jiɗmi labtira ni. nafata noon ko garen ndenden jingen poolen cooden kaɓorɗe meɗen koɗen jangira jangde meɗen tawde Allah walli en keeɓi biɗo ko ene janguina en. hayso wawa o wi ko janguinowo en. enen mbi ken yiɗɓe jangude gonga e meɗen. on kollama no mbatten ha janggen. haalama haaltama haalama haaltama. saha fof mi arat mi haala mi haalta. kono mi yiyata nanowo saka yiya saka haala walla golla. ko ɓuri hewde hen noon ko deƴƴuɓe ɓuri hewde e haaloɓeɓe e golloɓe. kaɓorɗo ɗum namdi wona tan haala ɓola. ɗum ɗo ko kaɓorɗo namdi. kala hen gollal ko gollal wiya wona haala. ala ko gollal wiya wadde ko golle garata golɗum ɗo. ay guesa ko golle. arat duuja golle. ngara gasa gasguel nguel mbaɗa hen ko mbatta hen ko gubba golle. koota ara taaɓo e laawoli ha galle ma golle. jango dawa garta ha guese golle. taaboɗa ko golle ha yettoɗa guesa ba. tawaba fuɗi ƴetta remirde ma ndema golle. aɗa rema koco ha timmina gollal ngal. ha yettoyo ɗo wiyete soñje gollal. coña gollal. ngara lappa gollal. ƴetta sakuji nanna gollal.
doonoɗa nawta galle ko nawɗugo ko hayto galle gollal so gasi noon golle noon yaltine nanne e nder fawru gollal garanowo e defa o ƴetta ñeɗa e defoya gollal o yaha to defirdu to o wonay golle omo golla ha defte so deftama adde ɓalline cuwoɗorɗam ene gollire juuɗe ay ko ni ko golle en sooɗe golle nokka longere mbaɗa e hunuko ala ƴakka golle moɗa golle gadda ndiyam jara golle fof golle ko golle golle namdi de golle wona sara e kala hunde kala biɗama gollal ala andu wona gollowo onon ji golle men ɗene mbayi eɗen hen jamma e ñalawma en ngala hen foftere kala nde pinɗen eɗen e majje sinno wona no golle eɗen gandi en gatta ha ɗo addi en ha ɗo ko golle en ɗanaki jamma e ñalawma eɗen bitta kala nde pinɗen eɗen bitta ha ƴeewen ko jiɗɗen wadde ko no woniri e dow sifa newiɗo yetto on jangon mbawon bindude mbawon jangude on saaha nafoore nde ko onon jeeyi wona min gollowo onon golnaɓe jeeyi so watta defama ɓendi ko ñamɗo moƴƴi o jeeyi noon bisimilla moon erago goto kala e moon yo nan erago ara nootito adda ballal muɗum so portable muɗum so ko camara muɗum so ordinateur muɗum so kala jawdi muɗum gadden dendinen mbaɗen hen ko jiɗɗen wadde ko ɗum noon goto kala e men noddama hen an nanɗo danam o an nanɗo mbimi an nanɗo danam ndeɗo an nanɗo danam nde an nanɗo danam ndeɗo haalɗe dade ɗo haalirta nana jiya ko haali ko paama ɗum ko an woni e wallede wadde ar nan jab nootito gadda ballal ma mbasa wiide mi ala mi wawa wadde haybate mi ala mi wawa hay pata gollata goto kala etoto waɗa wona wonde mi wawa tan gacciɗa ɗon ala mi wawa tan ɓolo yahata alay saago ma wonde etogol tan nawatma ha yettima nokkuma fotani yettade gara hen jettoɗa hen yo Allah wallu yo Allah newnu ko musidɗo moon guiɗo moon saabu Allah Yaya Ly Kaolack Sénégal alhamdulillahi rabbil alamina kala jiɗɗo wadde ballal muɗum wattan 00 221 77 906 14 81 mbaɗa Yaya mbaɗa Ly jiiya WhatsApp o gara kollira ko an waɗi hen kaala indema yettodema ko an waɗi limmoro ma wona hen min jiima min ganda an waɗi yo Allah wallu yo Allah newnu yo Allah reen ko nin jinno kadi yettinande on konngol faade e rendo men no diidori ala o ala oyo o fof kaldumi kala jiɗɗo janngude kaldumi